Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum ya bandiraɓe am fulɓe. Imi silminano en iri silminango islam holli kango woni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bono non no bowɗen nanki ɗelleji feere feere to ndu suudu radio ndu albarka ndu dow hayre zinariya Allah waɗana ndu suudu barka barjari muɗum. Bono non no bowɗon nanki imin gaɗa program imin Usmanu Muhammad Modibbo Mr. Ali Malam Ibrahim Abubakar Kunga Malam Muslim Ibrahim Hall. To bono non no bowɗon nanki ɗelleji amin to nde bigere hande ma ɓe keɓayi ɓe gari nde bigere ummihin hande min tan joɗi ɗo ɗum madadi maɓɓe. Idon no bowɗen bono non no nanki hande noddoɓe ɓe shiri ɗum hande min natti lawayi ɗum shiri ɗum saboda majju yadake wattu woɗɗini kanjum ɗum nden ma min no hande to jomirawo jaɓi hande nasiha mi waɗanta en kamin mintiji koriɗi ɗin ngam joni mi nattoyi suudu radio ndu program ɗum. To bono non no bowɗen fuɗɗam emi yetta jomirawo kanko woni wato taguɗo dow, kanko tagi ley, kanko iti leydi, kanko wato waɗi fuu ko wala. Ngam jomirawo kanko waɗi fat ko anduɗen ko wala. Ngam nden ma fuɗɗam jomirawo o tagi wato bindirgol. Nde o tagi bindirgol ngol ɗon sai o wingol ngol rinda fat ko fofata to gaɗa leydi gaba goo. Ngol ɗon bindirgol ngol sai ngol windi gaba goo fat ko fofata to gaɗa leydi har yaki wato nyande darngal. Ngam ngol ɗon bindirgol kangol fuɗɗi waɗuki to jomirawo fuɗɗi waɗol. Nde o waɗi ngol sai o wingol to ngol winda fat ko fofata daga fuɗɗam har ragare yaki nyande darngal. To en dari kanko jomirawo o fa nden ma yimɓeji fat gala ko ɗume wala kanko nyiɓi wato waɗi fat ko wala. Kanko waɗi wala, kanko waɗi wodi, kanko waɗi wala, kanko waɗi dow, kanko nyiɓi wato dow, kanko wa'iti leydi, kanko nyiɓi aljanna, kanko wato nyiɓi hite. Nde o nyiɓi hite ngen ɗon o nyiɓi aljanna ɗum ɗon o wi fa to ɗum no aljanna ɗum fa ɗum giyeten fa wodi ɓe o nyiɓani ɗum iri ɓe yimɓe o nyiɓani ɗum ɗon aljanna. Ɗum ɗon aljanna fa yimɓe fa tokkuɓe didaɗi makko. Ngam ta tokki didaɗi makko fa a nder yimɓe ɓe o nyiɓani fa na suudu aljanna ɗum ɗon. Amma fa o nyiɓi fa hite fa ngam nden ma jomirawo pat ko watta hay to waɗi ɗum ɗiɗum. Ngam ko tokka ɗum jada makko, ko ganya tokkuki ɗum fa jada kuɗe sheɗanaku. Ngam nde o nyiɓi ngen ɗon hite sai o wi fa nge hite kange ma o nyiɓinge ngam ɗume o nyiɓani nge hite. Ngam yimɓeji wato ganyuɗi tokka wato didaɗi jomirawo. Yimɓeji ɗon fal ganyuɓe tokkuki didaɗi jomirawo. Bono noye ganyuɓe tokkuki didaɗi jomirawo? Ai jomirawo o wi en wa ma halaqatul jinna wal ins illa liya'budun. O wi ai o waɗayi wato yimɓe ginnaji sai dai ɗi wato ɗi bautanomo. O waɗinima gaɓaje, o waɗima wato sippa maɗara ɗum ɗon boɗɗum, o waɗama non no o waɗiri mardi. Ngam to en dari en godi feere feere enen malle bo o waɗiɗe kanje koyɗe 4 ɗe jarata.
ɗe nana amman na un nanki iri ki meɗen, amman enen o waɗani en, o waɗi en dari, o waɗi en boɗɓe, o waɗi en dari jeheten en turnatako. Ngam ta rari neɗɗo hande to o waylitake fa o yahiri non no mardi yahata fa, neɗɗo ma fa e ɓuri wato mardi nyiddugo. Mardi ndin ɗon kairi o waɗindi ndi ɓornatako, ndi wala koltal wongal ndi ɓornoto iri ngal ɓornotoɗa. To amman fa an fa o waɗanima wato ɓornugal iri bongal ngal o waɗanma, ta wurtowake fa an a yi fa neɗɗo hande to waɗoyi fa ɓornugal wongal fa sai tawa fa neɗɗo fa e woɗi yiki. Amma mardi na, a warai ma tawa mardi to lawol ndi selantama, ngam ɗume kairi mardi. Amma ta windi ta halɓanidi bono gainako halɓana wato mardi muɗum ndi andi amma ndi anda goɗɗum. ɗume goɗɗum? bono non no jomirawo wi wa ma halaqatul jinna wal ins illa liya'budun. Mi waɗayi wato neɗɗo, mi waɗayi wato ginnawol sai dai ɓe bautanoyam. Ngam to ɓe bautanaki yam ɗum ɗon fa kanjum yarata ɓe ɗum ɗon cuuɗi ɗiɗi ɗi un nyiɓani ɓe. Un nyiɓani ɓe suudu aljanna, un nyiɓani ɓe suudu hite. Ngam ndun ɗon suudu hite fa jomirawo wi'en fa nder wato alqur'anire makko seninde o wi'en ya ayyuhan nasu qu anfusikum wa ahlikum naran wa qudiha nnasu wal hijara alayha al malaikatu ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Jomirawo sheniɗo wi'en nder deftere makko kaire woni alqur'anire, o wi'en o ƴoni ɓiɓɓeji ingo adama, o wi ya ahan on ɗo wato taɓɓa wato ngen ɗon hite, taɓɓange, ta taɓɓake nge hore maɗa taɓɓaniɗange, taɓɓanoɗange iyalu maɗa, taɓɓanoɗange rewɓe maɗa, taɓɓanoɗange ɓiɓɓe maɗa, taɓɓanoɗange hore maɗa. Ngam ta taɓɓanake nge hore maɗa a waɗi fu. Ngam goɗɗo hay tawa o taɓɓanake nge hore makko, o taɓɓanaki ɓiɓɓe makko, o taɓɓanaki wato iyalu makko, ayi o waɗi wato nonno annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o wi'en la takun kal misbah allazi yahrqu nafsa wa yadhi'u li ghayrihi. Ta wartu bono wato ɗum kuɓɓeten kokkoji en ɗum huɓɓana en gi'en haske, kanjum woni wato fitilaru. Ngam ta rari fitilaru a tawi ndu wula hore mairu ndu haskano bandirawo mairu. To ta wartu non, ta taɓɓanake ngen ɗon hite hore maɗa, taɓɓanage ɓiɓɓe maɗa, taɓɓanage wato rewɓe maɗa, taɓɓanage wato bandiraɓe maɗa ma to Allah waunima fu taɓɓano ɓawe. Ngam ɗume? Annabijo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o wi'en hayrun nas man yanfa'un nas, wato neɗɗo on ɗon gonɗo wato mauɗo ton to hakkunde yimɓeji, kanko wallitata yimɓeji, kanko wallitata yimɓe, wala yimɓe natta hali ɗum woɗa e moraraɓe, wala yimɓe natta goɗɗum wondu suudu ndu wala dammugal burtorgal. Kanjum woni wato hande a anda ngam niure ciya andu ɗum ɓuri niure halluki, ɗum ɓuri niure halluki. Ngam suudu a wawai nattandu suudu maɗa sai nyifa wato ko kuɓɓirta kuɓɓirga gonga nder suudu maɗa sai nyifandu, nyifanga ta nyifinga a andi dammugal ngal on to heddiri jemma won ɗon e niure, to ciya andu e ɓuri non niɓɓuki, ciya ɓandu e ɓuri non niɓɓuki. Amma neɗɗo hande yimɓeji en ummana wato jangirde, jangirde nde kaire wurtinta neɗɗo fa e dina maɗa e ko ɗume maɗa wato sai e jangirde. Ngam to halanma jangirde wala hala wala to na jangirde. Ngam pat to giɗa neɗɗo kaire jangirde nde yarete tun to a sekayi, nde yarete musamman ma wato jangirde dina maɗa. Anda non no lotortoɗa, anda non no senirtoɗa, anda non no julirta, anda non no kokkirta zaku, anda non no jahirta haji, anda non no gaɗirta wato dina maɗa. Ta andi ɗum fa wato kanjum fa jomirawo ƴamatama, kanjum jomirawo ƴamatama. Hande neɗɗo ɓingu adama to latake wala goɗɗum fat ko fuɗɗata ƴamki wala ko ɓuri julde. Ngam julde nden ɗon to en ƴamima julde nden ɗon
a notake fat didaɗi jomirawo ɗi yowanma to dow julde wallahi a diwi ɓoggi koriɗi ɗin. amma ta notaki dina maɗa wala goɗɗum ɗum jomirawo wawatta ƴamma fa gaɗa wato dina maɗa non ɗum julde maɗa. hande ta rari bandiraɓe meɗen woɓɓe sukaɓe sai tawa suka weeti o sulmi yeeso o wannaka dina makko. to a wannaka dina maɗa nder dina maɗa dañeɗa wala goɗɗum fa ko ɓuri dina islama welki fa. wala goɗɗum hande wala hokka dina ka goɗɗo wi'ete wai garen natta dina kan ɗon gi'a neɗɗo rammo sab kanko neɗɗo on ɗon gi'amo rammo jamo, rammo seniɗo, rammo ɓorniɗo bongal, rammo ko ɗume daruɗa makko kawai boɗɗum sai dina islama. ngam ɗume? ngam jomirawo o wi en nder deftere makko seninde wa man yabtagi min gayra dinal inna dina inda llahi al islam wa man yabtagi min gayra dinal islam fala yaqbalu fa huwa fil akhirati laminal khasirin. non o wi en nder deftere makko seninde o wi lalle fa ɗum dina ɗum giɗon wala dina ko ɓuri non welki. kanjum woni wala dina ko ɓuri non maunugo, wala dina ko ɓuri non andaki to jomirawo, kanjum woni dina islama. ngam dina islama enen fulɓe mi noddi en wala goɗɗo fullo hande biɗo wai dina islama wari natti dina islama. ko moye fullo fa nder dina islama dana, sai dai o wurto o natta goɗɗum dina fere, amma fullo kanko nder dina islama o anda. to saboda majjum emi nodda en bandiraɓe am fulɓe ga Allah to en gaɗu koppi ton to leydi wato ha lamma dina meɗen ɗum en joga ɗum juɗe ɗiɗi. saboda majjum rami nana ko heɗitoɓe kamɓe ma mi hokkaɓe dama maɓɓe seɗɗa ɓe noddowa e dow e ayaji ɗi mi noddi e nonno annabijo wi en. assalamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi. Allah waɗa Malam Usman. amare waɗi jam. Wani shawari don jawo wala ko saɗi. Alhamdulillah a mita sangon. moye o hasan na daga jingir. Ina mato gaskiya mun ne taskaran dan hande wato akwai dai hankali gaba daya ina bangare zamantakewa wato gaskiya in kiro irin dukkan ya kamata ta inani ni da imani. nan ɗum ganto notti nani fa wani isi aiza musamman magana jangirce ne da shida nan ɗum wallahi ina da kusan bono jilli da yake ala'i dow lawol amma kadai tarari fa kuke godi ka isa sosai bangare jangirce nan ɗum har ka fullo ima na taiki wada lalle ku waɗe to fa nan in mutta ganyoɗe ya kamata kowa in daro in turo suka tawo da suka da ita yadda su gobe su der nan yara da jangirce ana ɗaya ɗin su na ita yoku da hanta gobe sana ɗin ma waɗa ta ku sai tawo su ibne su hore maɗa tabbas Allah ta kanu ma alheri Allah ɗan mu amin amin. assalamu aleykum rahmatullahi wabarakatuh. moye mi waldata. waaleykum salam. moye won dow lawol. moye mi waldata moye won dow lawol. a ja wallahi moye wosti radio ma ngam mana. a zubairu Allah rene a ɗon a jamo. jam noyi balle ɗiɗi galla. jam wala caɗɗum. hande ɓe jeeyi bañe ɓe keɓa ɓe gari min tan ɗo ɗum. tab non ɗum nam amin mi yetti zubairu. amin yawa. assalamu aleykum. moye mi woldata. waali janne jawri. moye an. to Muhammad Zabure noye Zabure ɗon fini. salamu aleykum. assalamu aleykum.
Salamu alaikum. Ɗum fa ɗum network. Assalamu alaikum. Moye maldata? Amin wa alaikum salam. Moye? Ajande shori moye? Mamuda daga Darkuta. Ire den jambo. Ah sere wallahi. Non ɗum tabbas. Non ɗum. Non. State. Amin yetti. Assalamu alaikum. Mo wonɗo lawol. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Moye mi waldata? Mi wonima moye? Alan Saidu daga Zallaki. No Zallaki ɗum finiri? Mbi noy Zallaki ɗum finiri? To noye doggudu wallinde maɗa to dow ɗum haɓor ɗum? Non. To. Kerin ko accirato duniyaru Non. kerin ko alɗa kerin ko jogirato duniyaru so har ali addini fato Non ɗum. oy anda cewa gaɗɗa fu shirye gaɗɗa Non. saboy addini ɗum hanjum woni koɓe ko keɓɗa kabri ban ka way riba koyngal nane diyate Non ɗum dina wiyata dina. Doni har ari dina to gaskiya gaba ɗaya rayuwar mala hanyar ɗin da shirye ko mu kaji min billa a banza a wari a banza billa a banza. Non ɗum kam. Saboda non ko tafu da fita jogo addini. Non ɗum yetti. An joni bari na ɗin yin duniyaro ya lahira. To yetti Allah sako alheri. Sai ko dinni daudu ko zo. No. Addini ko ne addini wala ta ko fata ilimi. Non ɗum dina ba. Yawa doni har wala addini to gaskiya arta ita ilimi fitta rafu ilimi sembe fatiyelo. Non ɗum. Duk sama kawai ta hebi wa yin to tuma ko ya gudi ganin doni amma doni har wala addini wala ilimi addini to gaskiya masala idan da ibada ma. Non ɗum wattu ɗum ɓadaga ɗum henya tagayta. Ni go rage to sai wala da gudu. Awa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Moye mi waldata? Adamu daga Muhammad Aminaka. Moye Adamu daga toye? Rabiu Adamu Marjire. Rabiu Adamu Marjire. Noye Marjire nde finiri? Alhamdulillah jantare. To noye wal doggudu wallinde maɗa lattiron ɗum ɓadaga e tagaytoɗa. Wato gaskiya ɗum ɗum doggunata Allah sa ko alkhairi enen yimɓe Allah taga e sai dai gam kano en. Non ɗum. An giɗa neɗɗo fu heñi rayuwa ma ɗum muɗum ko kawai na kam ne kana ɗo yo duniya jawmirawo to anda rayuwa makoma muɗum woɗani. Non. Saboy noon Allah wallahi Allah sa ko alkhairi e mawdu Allah sa ko alkhairi moɗon jam. To jama'are waɗa muñal wattu ɗum ɗum ɓurde oyi. To jama'are bono noon no nanɗon noddoɓe ɓe ko moye noddi wi wato ayre muɗum ton to dina gam dina ɗum ɗum giɗen fa pat wato kuɗeji ɗiɗi gi'ete wato sukaɓeji meɗen e gaɗa fa wallahi goɗɗum ɗum fa un shiya fa jangirde. Un shiya jangirde gaskiya shiya jangirde hande ton to a wodi jangirde dina fa gaskiya a ustai goɗɗum. To saboda majjum mi nodda en fulɓe Allah mi bandiraɓe a wato sukaɓe en umma daranoɗen jangirde wurtinta en ɗum hunde wala goɗɗum ko wurtinta en ɗum gangi ɗum nattuɗen wala ko sali ɓuri jangirde. Ngam jangirde nde kayre yartama ton to a sekayi kadi nde haɗetene alfashaji ɗin ɗon ɗi giɗa yimɓeji e gaɗa fufa ɗum haɗay ɗum. To saboda majjum mi nodda en ngam Allah en ummana jangirde nde kayre wala ɓuri ma jangirde dina nde. Ngam jangirde dina nde kayre hollatama non no jadata e ɓe yeso ma kayre hollatama
nonno wato tokkirta mo yeso ma kayre hollatama nonno gatta wato dina ɗum jomirawo maɗa wato waɗi. Saboda majjum wattu ɗum ɗum waroyi ɗo mi daroto emi waɗana wato o tigguɗo ndu suudu rediyo Ibrahim Salihu Nakande, Allah waɗanamo barka, Allah hokkamo jamu, Allah ɗauta jutengimo balɗe, Allah sakanomo alkhairi. Hajiya Sumayya Abubakar tigguɗo ɗon shirin kako ma Allah sakanomo alkhairi. Huwoɓe to suudu rediyo ndu kamɓe ma Allah waɗanaɓe barjari maɓɓe. Minon garoɓe gaɗa ɗon shiri Allah walla kowa, Allah hokka kowa bauɗe nanki kuugal ɗum program ɗum mi waɗi hande. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah lamiɗo, Allah mauɗo, jamu bauɗe, leddi Allah kullum.